ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to saare Demba Wulli Weste saare Gueɗa saare Suuna ko waktu yoni ha to Touba kame ñamanari ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hoorejo jagaɗo leydi ndi woni Amadou Ba waɗi jillu mum toon to nder gueydani ma jillu balɗe tati gam yurnitade yogay nokkuji tuɗoji diƴƴe ha tenti ko wayno nokkuji inondoji to leydi Mauritanie hoorejo leydi mum kikiɗe hanki o ɗowi batu OMVS taw ko cetal tambingal maayo ngo leydi Sénégal rendi ɗum ko Mauritanie Sénégal Mali e Guinée hoorejo leydi Mauritanie e rimande Guinée artata e ngal cetal ma en ketto hen musidɗo men Alhassana Oumar Mbotia to leydi Mali kene tolno capanɗe 4 kilo huuɗo bonko ko woni ko tetta e lawol Bamako faade Ségou to leydi Guinée Conakry kene tolno e médecin ji joyo kame chef mumen kañum bedda e kaso ɗum ko caggal yebadeɓe ha goto wasi fittan e hôpital mo kanka kabruji men mana en hatto Niger armée leydi ndi holliti hanki jammo gonnoɗo hoorejo leydi ndi yiɗino dogde kaso to dumbaɗo ɓe mbimo teɓa kabruji men mana en hatto Burkina Faso Côte d'Ivoire RD Congo Gabo Maroc Algérie ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo tuƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu mum joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keeceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahel jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogasa yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar mo ndulumaji to kaɓide to ko musidɗo moon Seydou Abouba gartaten koyoɗo hen debbo mawɗo woni Hadja Meta Sow mo ganduɗa inde mum ko Hadja Mariata Sow kanko de holliti oɗo saaha yiddemo ko yiide enɗam to banggue ba makko noon wiyeteno ko Amadou Sow ne joguino banum debbo ne wiye Kumba Sow kamɓe ɗon iwdi mabɓe ko Mbumba kono ba makko e banum debbo kala jibina koto Matam ko ɗon noon ba makko iwi fayi toon to Gambi ngam waɗude tefankagal kanko noon ko toon jinnal makko gorko dañi cuddiɗo gambinajo ko toon kanko yi aduna kanko sohna Hadja Mariata Sow wo innira ko yummum ba makko no wiyetno ko Mariata Ba ko on wo innira oɗo saaha noon wo holliti wo anda enɗam ba makko omo waɗi erago noon hakkude Mbumba e Matam kala kay bawɗo lahtude oɗo saaha omo tawe to Gulumbu noon tawete koye diwan Tambacounda yiddemo tan ko yiide enɗam ba makko so holliti noon so tawi kadi woni newaki omo ɗamini so tawi ɓe maayi kamɓe kala maɓe tawdiroy toon to aljanna kono kadi kala jiɗɗo hen ko laaɓi ƴettata ko tonggode 00 221 77 102 74 63 walla mbaɗa 00 221 77 492 77 52 kabruji mene ɗemngal pulaar Aissat Tall Sall kam woni jagorɗo oɗo saaha ñawoje gendi leydi Sénégal ɗon ɗo wonno jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue gueɗe caggal leydi Sénégal ngol lawol o wakkila ko sawru ñawore leydi ndi kala kay ñawowo kanko jogui sawru omo sogga ɗum fade ñawore moƴƴere e gueɗe ɗe kala o holliti noon ma o daro o fonda teni kadi won nunda e gollal makko o fodi kadi ɓen dumbaɓe kasoji gendi leydi ndi kala maw rewnu lawol guila to banggue ñawoje e fannuji ɗi kala o holliti nde tawno ko fannu mo andi ko fannu kadi mo yiɗi ɗum noon mo waɗi hen darde makko kala no worno ɗum ko caggal nde o darodi e biyeteɗo Ismaila Major Fall kam wakkino sawru to banggue ñawoje gendi leydi ndi oɗo saaha wakkitima ɗum sawru wakkima sawru jagorɗo affaire étrangère leydi ndi Sénégal oɗo saaha noon kanko maître Aissata Tall Sall o woni bakkiɗo sawru ñawoje gendi leydi ndi Sénégal génocide baɗowo toon to Gaza holliti hen metti mum no feewi conseil national de imam et ulama ɓe leydi Sénégal pelle anduɓe kame almameɓe ɓe leydi Sénégal kolliti metti mumen mawɗe no feewi ko fate banggue wargoji e rufi ƴiƴije baɗoje toon to Gaza taw kadi waɗata ɗum ko misilaji e bomboje Israila faade toon to Gaza ɓe kolliti ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe kamtoriɗe no feewi fotani wonde aduna kala foti ko haalde wasa kadi yonnude ɗum ɗo henna sofna ɗum nde tawno ko gueɗe cofɗe ɗe kanani waɗede saabu warate hen ko rewɓe kam e sukkaɓe e nayeɓe kala ganduɗa ɗeɗo piyanɗe bonde tuggal ma tan jeeɗiɗi nduɗo henna lewru ha yettiɗo kenon ujunnaje nayo e ko fawi neɗɗo fittanum ittama ujunnaje 12 pawɗo dañi gañede hen hayɗo safri ala ni hen hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal woni Amadou Ba waɗi jillu balɗe tati won jillu noon ko toon to Saint-Louis ko toon wayi banggue nord Sénégal banggue funnague leydi Sénégal ko toon o ɗannani gam yurnitade ko fate banggue caɗele teskaɗe toon e kala saaha jomen ne goyto to banggue inondation ko wayno yolayru en nokkuji tudde diƴƴe en walla gueɗe kewɗe en siftinde moon mawɗo leydi Sénégal ndaare jappere nde waɗi golle mantiniɗe toon to nder gueji Dande Maayo guila e batuji jagorɗe e himmirande ƴellidde wuuro ngo mahde toon bowal laaɗe diwoje ngarɗugal jaadugal e jamanu ngal ganduɗa waɗama e muɗum kene wona 32,5 milliards ko près francs CFA hôpital ngarɗuɗo mawɗo no feewi kene wona 92 milliards ko près francs CFA woni ko wanja hen oɗo saaha kadi Amadou Ba fandari mum kañumne ko yidde ƴellidde wuuro ngo ha wuuro ngo kadi ɓuura wawde ƴellitade batu jagorɗo jawtuɗo ñande alarba nde horejo leydi Sénégal fandari mum ko sarde hono no sariranno wonande batu jagorɗo mo leydi Sénégal e kala saaha waɗoya yoga e région ngaji e nder leydi ndi o wakkili ɗum hoore jagorɗo gendi leydi Sénégal oɗo saaha nde ƴettata date ko fati e banggue yuɓɓitinde walla ummitinde
ɗiɗon batuji batteɗi nder leydi ndi hakkude Kaolack Fatiga ha fayenma toon to Kédougou ɗum noon koye ɗiɗon fannuji mandataire Ousmane Sonko janoɗo hanki toon to joɗorde DGE woni Ayiba Dafa on kadi ruttima toon hande ala kala ko gasi taɓani ko fate banggue fichier électoral muɗum beele yaaha ƴeewoya paneji muɗum ko fate banggue heɓanade sumgoji payaɗe hitande fane ɗe kono noon o waɗama refule o tottaka hen haydara saabi noon ko inde Ousmane Sonko ala e liste électoral mo leydi Sénégal hayso tawi woni juge dokkuɗo Ousmane Sonko gonga toon to Ziguinchor oɗo sa ala kala ko fuɗɗa heɓede hen yeewi askan wi noon erima landaji lundo laamu ngu kalde moɓodita huccita ɗeɗo hen gueɗe ɗe pottani latade e nder gendi leydi Sénégal to Kolda kene tolno e ujunnaje ɗiɗi hoɗorde walla mbiyen ujunnaje ɗiɗi hoɗorde dañi kuɓɓam timmuɗam taw koye projet APDES kame BEST taw kadi ganduɗa koye oɗon programme taw ko ɓamtude diwanuji ɗi wi noon ko délégué région de la Sénélec taw ko Tidiane Keɓe holliti ɗum ɗon koye fandare mawde no fewi gam yaltinde ɗen guure e juukayru kam e niɓɓere kala keddoɗen koye leydi Sénégal hanki o ko pelɓodiral manggal waɗi to nokku bireɗo Mbeya ne tawe e nder commune mo Bambilor ɗum noon jeeyi sababu hanki ngal pelɓodiral hakkude sukaɓe finaɓe toon kame police ko gorko joom ngaalu nottotoɗo Sonibou Sako Sonibou Seka gadduɗo haalisa heewi kay ƴetti toon kene tolno e nogas ɗiɗi hectare ɓe noon kolliti ko jinnaɓe men ndemata ɗon ko guese mumen fotani wonde ɓe jaɓata hen hande e janggo hewɓe noon gañima hen kadi ko wala ɗum ko hewɓe nanggama hen e dow oɗon fannu kono kadi ɓe kolliti ɓe ɗaccirta noon maɓe jokku hen gueɗe mabɓe kala keddotoɗen ha joni koye leydi ndi Sénégal gartaten koko fate banggue jeeyaten ko fate banggue wonande laamu leydi Sénégal ko fate banggue état du Sénégal jagaɗo pinal kamɓe ñeñal leydi ndi o holliti wonande ko fate banggue objet ji ganni moftaɗi guila e cuɗari ha e médaille uji kala taw kadi ko Paul Sédar Senghor kamɓe koninkoɓe hemnoɓe on fayida kala maɗum joƴƴini e nokku yeeye nokkuji ceeyeye hunde serde no fewi ɗum noon ko ñalawma janggo watte toon to leydi France beele ɗen gueɗe kala ɓuura wawde rewde lawol haɗen gueɗe ɓuura yuɓɓude e dow ndiɗon mbadi gartaten ko fate banggue ñawoje leydi Sénégal jawe haalisa walla mbiyen jawe kaso jafoɗon jawe kaso gaddaɗe e nder leydi ndi ko mbiyata bracelet électronique taw ganduɗa ko taw woni hen ko contrôle judiciaire neɗɗo o directeur tambiɗo on fannu o holliti kanko Assane Ndiaye o holliti wonande oɗo saaha kene fotto wonde temedde ɗiɗi capanɗe jeetato Sénégal naajo ene kaɓɓana oɗon bracelet ko kañum lomti sokede taw jomum wawi yaade golle mum haaji mum kono bennata ɗo hen won hen ko ñawaɓe mbanna on bracelet won hen kadi ko wannaɓe ɗum taw cuwa ñawede kono kadi bracelet ji garnoɗi kala koɗi ujunere bracelet gam oɗo saaha wawde hoyfinde kasoji ɗi taw jomen ko ɗum wontata kasoji mumen cité mixan oɗo saaha wonti daɗɗudi bondi no fewi ndi daɗɗudi noon e kala saaha nanguete toon ko sukaɓe rewɓe waɗaɓe appartement ji ene jeeya koye mumen ɗum noon e kala saaha ɗum noon toon to cité mixan police fawi juuɗe mum e fedde wotere kay wonde toon ene loosi sukaɓe rewɓe taw koye immeuble goto mo ganduɗa taw koye immeuble R+3 woni immeuble mo 3e étage toon noon ɓe mbaɗa aɓe jogui site goto internet mo fiya TikTok taw kadi on TikTok woni hen ko site neehna noon so tawi a naati hen tan koye mabɓe kawrata kala ɗo gonɗa soko debbo mo jiɗɗa duuɓi e mbaadi e kala sifa kala jooɓa ɓe gaddanma ha to gonɗa ɗo walla gara ha toon tawaɓe toon ɗum noon ko site ɓoyɗo rewidede beele kadi jomumen mbiye teb kono ɗo saaha kamɓe kala ɓe nanggama kono kadi mawɗo mabɓe o on noon ko wiyete ko XJM
mo duuɓi capantate goo kañumne wiyama hen teɓoɗo saabi tawi e juuɗe ɓen a dadiɓe to Ziguinchor temedere capanɗe jeetato e ɗiɗo taw kadi ko dumbaɓe natannoɓe gueddere ñamata jarata dartini gueddere mumen batti ñamde batti yarde ɗum ko caggal gullitali mabɓe nde jetti mawɗo kaso o ɗum noon firtuno ko fati banggue minute mo buuɗi sappo noddude téléphone ɗum ɓe kollitini séri ɓe mbawata ɓe gartiranama ɗum ha nogas e joyyi ha ɓe gartiranama ɗum ha 25 woni buuɗi nogas e joyyi walla mbiyen buuɗi joyyi jafoɗon ɓe gartirano ha buuɗi joyyi wonno ko buuɗi sappo oɗo saaha wattama buuɗi joyyi ɓe kolliti noon ɓayde wattama ɗum ɓe dartini gueddere mabɓe ɗo ha sappo e joyyi lewru novembre so tawi woni rewi lawol koɓe gulliti goɗɗum kala bisimilla so wonno wayya ɓe garta e gueddere mabɓe cukalel ngel kalɗen hanki to gueji wayi taw ko cukalel janggoyno guel e daara waɗɗani wahina nim zala deuxiéme étage ngel cukalel ngel duuɓi nayyi ko toon ngel diwi ngel heddadaki e wonki maggel ceernajo jangguinaɗo on daara noon ene tawe to police mo wahina nim zata gam losko manggo no fewi kono kadi ngel cukalel so ngel janggi ngel gayni ngel hootanno koto yummaggel caggal so ngel arti ngel jefta ruccitade janggoyde yumma onon holliti ceernajo yo ngel won toon ha waktu ɓamtugol école yonta ngel jokka jangde maggel ko nden noon ngel diwi étage ngel hawri e jomaggel sen giwi leydi Sénégal jeeheten ko ton to Ziguinchor to mbotto kala juuroɗen altuma hande o musidɗo men Amadou Issa Kébé kame dendagal mayɓe julɓe kala en jejjitaɓe kamɓe kala yo jomiraɗo ɓeydo yurmede mum e mabɓe kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh Al Qaswani yuɓɓini taw ko batu OMVS catal tammingal maayongo leydi Sénégal ma en ketto musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu Sar Abdullahi Saar kabaruji men ɓuttentiɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o mawde nogas lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e tati hoorejo leydi hono Mauritanie Mouhamed Cheikh El Ghazouani oɗo wi batu fedde OMVS o holliti noon hono leydi hono Guinée Conakry natti e nder fedde nde ko noon kay o joddodi e ɗin landaji taw ko ɓattiɗo hono laamu wawde kadi ko yewtidde e taw kadi ko politique leydi hono Mauritanie nde kala jagol ngal leydi hono Mauritanie ko fawiti nderderi e jaccinugol woni hono ministére de l' intérieur e ɗoftade kay taw kay ko saɗɗiyeji hono nderderi o wawi kadi hono wiide ma won hono landaji joyi mbawi kadi hono ittede e nder landaji taw kadi ko dawrugol mo leydi hono Mauritanie e tugdade e woteji guila ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati taw nder won noon koye ɗowngu on mennoɗo hono addata hono leydi ndi Mouhamed Ould Abdel hono Aziz e nder ɗin sarɗiyaji taw kadi ko landaji hono politique e wawde kadi kono ittade hen kala mo dañani waɗi taw kadi ko laabi ɗiɗi taw kadi ko ƴewde wonde kay ko ardade hono palɗe ɗe so tawi kadi e reggudiri laabi ɗiɗi dañani hen taw ko goho e nder temedere e oɗo saaha noon ma waw kadi kono ittede e landaji taw kadi ko dawrugol leydi hono Mauritanie ene jeeya e ɗin guittaɗi noon e oɗo saaha hono tawko guittaɗe ha laaɓi landa ribade ko landa ardade kono leydi ndi Mouhamed Ould Abdel Aziz ko landa mumen itta landa républicain e taw kadi ko landa ɗi duuɓi ma wono kadi taw kadi ko nogas e gardugol oɗon men ardade kono leydi kono Mouawiya Ould Sidi Ahmed Taya ko kanko tigui landa makko kon itta ha laaɓi Allah Irak Shababi woni mouvement de la jeunesse on kadi ene jeeya hen hono parti de la construction et du progrès ene jeeya hen e on parti biyeteɗo hono des factions woni al kutal kamɓe de ene jeeya e oɗon kadi hono parti ko itta kono jagoɗo boto jagoɗo hono leydi hono Mauritanie bonnogo ɗo yette ñande sappo e jeetati lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e tati jagol ngal ya garta kañum de kañum jogui kono konngol ono laamu biyeteɗo hono taw kadi ko par intérim Mouhamed Ali Ould Sidi Mouhamed e ñande alarba nde e wondude e jagol ngal taw kadi ko l'action sociale de l'enfance et de la famille e woni e jagol ngal on taw kadi ko rendo hani e suka e
ɓesngu woni ono safia min safia intaha kanko dey ɓe mbawi wonde ko joɗade kadi e bayginde e battu jagorɗe ɗe e yesso kadi e jaydi yankoɓe ɓe mbawi kadi on joguiɗo konngol hono laamu ngol wawi wiide wonde ko battu taw kadi ko mbannogu ɗo ɓe mbawi wonde gueɗe kadi tiiɗe no fewi ha ni e jabde woni e ɗiɗon kadi kono projet ji ha ni e décret ji e bayyunago taw kadi ko oɗo projet taw wawde sosde société taw ko audiovisuel noddeteɗo kono chaîne el al usra o wawi kadi namdede e ko yewiti e kadi ko woni toon to Palestine ko e janggo bargu toon ko wonde Mauritanie ene jogui darde mum ene mantini hen no fewi ko wiide kay ko waɗa toon ko kadi leydi kono Mauritanie ndi wondani e ko waɗa toon ko ha ni tengti ñande jaslare e kadi yuɓɓinama kadi e wiide kadi wonde kadi o gardiɗo ko leydi kono Mauritanie hani e dendagal hono Mauritanie naɓeɓe foof en mbi wonde jadande e gueɗe kamtodirde kono mbaɗa toɗde kankode wawi kono nawda namdade kadi ko yoɓiti e ɗen kadi gueɗe ko fati e ɗen kadi kono otoji kadi kono doggoji e wawde kadi kono tuppede ɗum woni ɗen ɗo gueɗe foof ko pour affaire ndiyan ka e laabi ɗi ɗum ɗo foof kadi wawi kadi kono ƴeweten ɗe namdima kadi ko fate kadi e pont mo batteɗo toon to legal duddetegal kono riyad ngal to noksoto hono banque worgo oɗo dey taw kadi ko échangeur o wi wonde ma wo gueɗe mum puɗɗima woɗɗoyde no fewi ma capanɗe jeetati e joyyi e nder e temedere e ko fuɗɗi gasde ko ɗum noon wawi urmitede noon ko fayi arde so tawi nde mutani hemno hoore mum nde yonti kono e oɗo saaha wawata hurɓetede ha laaɓa jaggogal taw kadi ko fatte ɗo kadi oɗo kadi biyeteɗo kadi hono safia min taha kanko dey woni ono jaggogal ko action sociale hani e enfance et de la famille kanko noon o wawi kanko de wiide wonde ko oɗo chaine hono baɗeteɗo ma waw kadi gueɗe rendo ma waw hono haalede hen ha ni e rende suka e ƴewde kay kala ko fate e violence ko fate hono rewɓe ha ni e wadde ɗum kadi joñde kono rewɓe ɗum ɗo foof ma waw hono yewtede e oɗo chaine e hono baɗeteɗo ha wawa kadi addude kadi hono lumiére baɗɗo fayida no fewi mate kay goto foof ene wawi kono yitede hen no hoore mum ɓe mbawi ko fati noon e gueɗe goɗɗe ko fati e ƴettude e wone ɓeɗon joguiɓe taw rafiji kono duumiɗe woni kono maladie chronique maɓe kay mbawa kadi toppitede hono gueɗe mumen ɓe mbawa hono wallude ɗumen ɓe mbawa hono dusde ɗumen e wawde wonde e miijade e wonde e nder leydi kono Mauritanie fodde ujunere e temedde ɗiɗo joguiɗo kono rafi kono o ɓooƴe maɓe ƴeew hen hedde temedde jeenayo taw kadi ko ɓen joguiɓe oɗon rafi ɓe mbawa hono ƴettude ɗum en charge temedde tato heddiɓe noon wawat ƴettude ɗumen taw kadi ko charge ko caisse nationale de sécurité kono social ƴetta ɗum kanko noon jagogal ngal o wawi kadi kono artude kadi e wiide wonde ko ɓooyani ko ɓe mbawi kono toppitade e matema ɓe dañan ɓen kadi kono leɗɗe mumen cafrorɗe taw kadi ko hay mbuɗu kadi joɓataki hen ɗum noon maɓe jokkodir e ɗin ma won hadde pharmacie ji hono nayyi taw ɗen toppiti ko rafiji ɓeɗo rafiji woni araɓe taw kadi ko dialyse ha mbawa kadi dañde kadi raha no fewi ɗum noon koye ballodiral e jagorgal taw kadi ko toppitiɗo cellal ha wawa kadi wallude ɗumen e kala lewru kadi maɓe mbawa kadi rokkudeɓe ko fodde 15 ujunere e kalis ɓoyɗo o taw kadi ko neɗɗo foof wawa kadi wono dañde e hen ko wona ɗum ko ambassadeur mo leydi Palestine ɗo e nder leydi hono Mauritanie biyeteɗo Mohamed Qasim Assad El Assad wawi hono bayyinde kañum ne e ñalawma taw kadi ko jawtuɗo o wonde kadi toon to banda Gaza ko waɗata toon ko gueɗe kamtoriɗe no fewi o wi noon ɗum noon ko génocide waɗa toon nde tawno kaɓɓirɗe ɗeɓe kutoriɗen ko hunde nde ganduɗa hoorema ko fotani kutorede toon ha addi noon caɗele e wawde kadi kuppude wonɗinde laabi gaddoji wone ɗen e gueɗe kono guilay ndiyam guilay ko ñamete guilay ko foof ɓe mbawi kono kuppude ɗum hani e électricité foof kuppama ɗum ɗo foof ko wona hunde e jadide ko hunde nde ganduɗa ko fonde warde yimɓe e kadi wawde kadi e hono nuskudeɓe e ɗum ɗo foof ko hunde nde ɓe jadani hen omo jetti noon ko leydi kono Mauritanie e gardugol gardiɗo hono leydi Mohamed Cheikh El Ghazouani e darde mum no mattinde ko leydi Mauritanie wo leydi hono gadde nide e wiide wonde kay yadani eko watte ko ɗum noon aɓe jettaɓe hen no fewi wonde
leydi kono platine e ko waɗaɗo ko wono mutani dalde mum ene labti hen kanko noon gardiɗo kono gardi ono ambassadeur mo leydi kono platine amo eri dendagal kono wirde nde waɗata feere dartira ɗum ɗo ko ɓuuri yawde e ko yajade ɓe paabo kadi taw kadi ko population platine madde kay jaam kadi ene dumo toon Saar Abdoulaye Saar ko ɗum wonno ko tawɗuɗen nder e nder leydi kono Mauritanie e kabruji ɗi wonno noon koye e dande musidɗo moon hono Alassane Oumar Mbodji goto komo sa ɗon gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV Alhassane Oumar Mbodji golle man jooɗi peewi kabruji gendi leydi Mauritanie sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali tesalita agel hokkidal oɗo saaha lafaji mbulaji mission ko fati banggue MINUSMA taweteɗo toon nana fuɗɗo taggude bagasuji mum holliti ɗum ko Alhaji Ibrahima Diène taw ganduɗa kam woni responsable de la mission taw kadi ko MINUSMA mo loni toon to leydi Mali o holliti so ala ko faddi ɗiɗo dumunnaji koɓe haɓɓuɓe bagage mabɓe gam tottirde konin koɓe leydi Mali wona ɗin kamuji mintareɓe kañumenne mbawa jokkude golle mumen hoorejo jagorɗo gendi leydi Mali woni Chokila Gogala Mayiga ñande 17 octobre o yowi prime ene wondi kadi e damditeji taw ko ɓen gollotoɓe cetal conseil national pour la réforme taw koko fati banggue sécurité leydi ndi taw koto banggue secteur de sécurité leydi ndi ɓen noon ɗum yawama gam ɓeydade sembolinde e fannuji goɗɗi dépasse gendi leydi ndi ha ɓuura kadi yarude yeeso Kuluba galle lamorgo ngo colonel Assimi Goïta jaɓɓima toon ambassadeur mo leydi Mali taw ko toɗɗaɗo jogorɗo jooɗoyade toon to république Inde woni Félix Diallo ɗum noon nden jonde ko hanki laati kanko jogori kippude toon leyɗele kewɗe no feewi ko noon kadi Inde Nepal fayma Thaïlande Jakarta yoga kadi e nokkuji goɗɗi kanko jogo Sri Lanka e hoore muɗum kanko jogori joɗanade leydi Mali on noon holliti o yahata koye intérêt leydi Mali wona e intérêt continent goɗɗo ni leydi gondi ko intérêt Mali kala ko ene ɓamta Mali ɗum woni ko nayimo toon kala ko ɓamtata Mali nawrata Mali yeeso wona ɗum woni ko nayimo toon kala kene ɓamta Mali addana ɗum fandare moƴƴere e ƴellitare ɗum nayimo toon kala kene ñiŋa Mali e kala ko ene bonnita Mali ene jelkita ɗum woto wallit wona ɗum woni ko nawimo toon ɗum ko konnguli colonel Assimi Goïta faade makko kanko on ambassadeur kesso toɗɗaɗo paaɗo toon to leydi Inde 44 kilo huuɗo bonko ko kono woni tetta kongo ganduɗa jarmum ma wono 3 million kopreje franc CFA ɗum tetta koye lawola Ségou Bamako taw setti ɗum ko dariɓe dadiɓe ɓen toppitiɓe oɗon fanno yontere yawtunde tan kene tolno e 1.5 kilo taw ko huuɗo wiyetego cannabis woni ko tetta to keerol hakkude leydi Mali kame Guinée ɓenne kadi mbiyama hen teɓa sen jeewi to leydi Mali paɗen koto Guinée Bissau to Guinée Bissau leydi ndi oɗo saaha ne jogui caɗele kuɓɓama kuura ko kuppiraji tigui rigui jeeyi sababu on kuppir ha wuuro ngo naate niɓɓere ko société turki dokkirowo ko fati banggue électricité ko on kuppi ɗum jeeyi sababu noon ko on société ne rewa leydi Guinée kene tolno e 17 million ko preje dollar taw kadi wona kene yoɓa jeeyi sababu noon ɓe kuppi oɗon fanno to leydi Guinée Conakry paɗen Fouta lamɗo Fouta walla mbiyen Khalifa Fouta andama toɗɗama laatima woni Cheikh Abdoul Qadri Jonfu Balde ɗum ko caggal nde yalti aduna wala nde Khalifa Fouta nde o toɗɗande noon waɗi diwal mo timbi hollitino jaɓani kono ɗo saaha diwaji tati ɗi kala kollitino jaadi hen wi noon ko Ibrahima Diallo tambiɗo konngol fannu oɗon
oɗo sahan cheikh abdoul qadiri jonfo balde woni khalifa de fouta taw kadi ko neɗɗo ganɗo nunduɗo e gandal mum taw kadi jiya ko yimɓe dowrowe no fewi e lasli tigui rigui kam ɗowata fouta ha yalta e caɗele beele ɓuura ƴellitade ko ñalawma janggo onon nogase goho e nogase ɗiɗi octobre to Conakry wo joƴƴinte e jappere nde ma waɗe cérémonie mawɗo no fewi to banggue culture fulɓe e pulaar kala ha ɗum kadi ɓuura wawde ƴellitade hen to leydi Guinée keddorɗen ha joni directeur hôpital régional mo Kanka kame docteur ɓe jeeyo kañumen bedda e kaso ɗum noon saabi ɗuma ko président tribunal o jeeyi sababu weddedeɓe to kaso ko on directeur Moussa Fanta Kourouma gardiɗo taw ganduɗa ko école witto mo ganduɗa université mo Kanka moɓe oppirno e dow yebare ha wasen fittande mum jeeyi sababu noon nanguede ɓe bedda e kaso ha loskoji goɗɗi mbawa ummanede hen tottogo hakkude bene sifande nandiral hakkude laamuji ɗiɗi ɗi nden sifande ko gollorɗe ɗiɗi ɗe to banggue téléphonique ɗum noon e to banggue connexion internet aɗa wawi iwde Togo jaaha Bene aɗa wawi iwde Bene jaaha Togo taw ko pismaɗa téléphone o goto aɗa wawi noddiri ɗum comme gonɗa koye Togo walla gonɗa koye Bene tarif o ko goto ɓeydotako ustotako ko noon kadi donné mobile aji maɗa aɗa wawi ñoƴƴude keeɓa internet taw wona wifi kala hen leydi ndi natɗa ɗum koye jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha ɓuura newnande ɓeena yahoɓe hakkude nden leyɗele ɗiɗi ɗe kala to Niger gonnoɗo hoorejo leydi ndi pollaɗo kene woni joni lebbi tati woni Mohamed Bazoum hanki kam yiita ne yiiɗi kay ɓoccitade ɗo dumbaɗo dogde ɗum noon holliti ɗum ko porte parole taw kadi ko gouvernement de la transition woni colonel Amadou Abdourahmane on holli ɗum ko sanga 3h jamma o yinno kay e wadde e ladde o doga ɗum woni noon o wiya teeɓa oɗo saaha noon ndenka e kisal makko ɓeyditama no feewi to Burkina Faso épidémie garnoɗi toon tugganma tan gila go janvier ha yetti 15 octobre ndu lewru ndu gonɗen wi jagorɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi hakkude Wagadugu kame Boba Dioulasso ko ene tolno temedde ɗiɗo e kene tolno temedde ɗiɗo e 14 neɗɗo hawri hen e ladial woni wasi hen fittandu muɗum taw yoɓe pittali mabɓe ko fati banggue on ñaw koɗo saaha ɓe gaddi machine mo teste TDR ha wawa kadi wawde testude yimɓeɓe oɗon ñaw beele wawa safrede taw ko cafrugol payodingol to Côte d'Ivoire nokku biyeteɗo Morono ene tawe wuro wiyetego yebbusugo to noon ko accident musto waɗi toon kikiɗe hanki o ɓen yilotoɓe kanŋe e suuɗayru ko ɓulli kanŋe mabɓe mabbide mabɓe kene wona yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen to leydi Tchad 20 octobre 2022 20 octobre 2023 waɗi hitande hande seppo wulgo diaw ngo lundiyankoɓe laamu Mahamadou Idrissa Déby Itno jiɓɓinno e nder leydi ndi ha ganduɗa nder fiyande bonde wande toon e oɗon ñalawma goto laamu ngu holliti 126 neɗɗo mbasi pittali mumen kono lundo ngo holliti ko 216 neɗɗo woni ko wasi fittanu mum 436 nanga ndummoya nokku ɓurɗo woɗɗude ñalawma hande onon ɓe kolliti ɓe jejjitta ndeɗon fiyande to Côte d'Ivoire duttotoɗen leydi Côte d'Ivoire hakkude Corée du Sud dañi sifande ñande 16 octobre gam yidde ƴellidde ndema maaro e nder leydi ndi beele leydi ndi wawan hoore mum ɗum ko caggal jaagoɗo ndema mo leydi Côte d'Ivoire kame jaagoɗo ndema mo leydi Corée du Sud nde mbaddi nden sifande taw ganduɗa tonuji kewɗi ujunnaji ne mbawa yaltude hen to leydi Gabon général Brice Oligui Nguema hoorejo leydi ndi par transition ñande 16 octobre o holliti e nder haalande makko jebdi makko nde o jogori yoɓede kala lewru maydu ɗon ɗo woni hoorejo leydi ndi jebdi kay o yaafima ɗum yo watte e projet ji leydi ndi ha ɓuura wawde ƴellidde ɗum to leydi Maroc toɗɗima ambassadrice muɗum to leydi France taw ganduɗa ko poste joɗinoɗo ambassade leydi Maroc alano toon to France gila tan janvier ha 2023 ha yettiɗo hen roi Mohammed VI
toɗɗima oɗon sukajo debbo ancien journaliste gonnoɗo jaydiyanke nottotoɗo Samira Sitali oɗo henna woni hande o ambassadrice leydi Maroc toon to leydi France to leydi Maroc keddotoɗen wonande tambiɓe service renseignement leydi ndi ɓe kolliti hanki ɓe teeɓima sagataɓe nayo taw kadi ko tumaɓe ne jiiya e pelle ceɓɓitiɗe to nokku bireɗo Tanguere kami nokku bireɗo Tentoine ɓe noon ne tawi hande o e juuɗe gam loskoji mawɗi no fewi hanki Algérie seppo yamirago hewɓe jalti e booli hanki kewona ujunnaji gam seppude hollirde metti mumen musde no fewi ko fati banggue fitinaji e wargoji ƴiƴiji batteɗi e ɓesguji Gaza naɓe toon to leydi Falasɗina to joolam jabeeri paɗen koto Gaza gila tan ndeɗo fiyande waɗi jeeɗiɗi nduɗo hen lewru keeriɗi kala koko guddi ha tiiɗi kono hande o noon keerol ngol Rafa iwde Égypte faati toon to Gaza hollita noon ma uddite kono haɗa ɗo kalaten hay camion goto suwa taw taccude taw ganduɗa ɗin camion ngaji ko balle ɗowata ɗum ko loni balle giwɗe nder windere nde kala gam nawde ɗum toon to Falastine naɓe wonɓe hande caɗele mawka no fewi ɗom ka ala ndiyam ala ñamde ala jaram ala ko noonne kadi hay safara ene ngakki no fewi tambiɓe nden kay kisal maayo woɗewo taw ko laana Amérique naɓe ɓe kolliti hanki ɓe teɓɓiti misilaji kewɗi kami doronen kew kono kon doron eɗin misilaji bedda ko gila Yemen taw weddi ɗum ko rebel mo Houthi ɓe kolliti e beddi fa ɓe bonni ɗum fano ko toon to leydi Israel Falastine gila tan jeeɗiɗi octobre kene tolno e sappo e tati jaydiyanke dañi warede hen taw koye leydi Falastine ɗum noon ɓe kolliti hen metti mabɓe mawɗe no fewi ɗon ɗo jaydiyanke warete taw koye walde wande dani hen guerre Israel Hamas taw kadi ganduɗa ko hakkude muɗum Gaza Sud Liban Cisjordanie ko ɗo hen hande ɓuuri wolde toon to Cisjordanie kene foto wonde Falastine naɓe nayo walla joyani mbarama toon tonne kadi to Liban ko pelɓodiral gulgal woni toon hakkude Hezbollah kame ɓen koni koɓe leydi Israel ko walla ɗum ko Hamas ko caɗele heegay ɗom ka e safara woni ko tawete toon kono ɗo saaha mo gonen aɓe ɗamini balle manat nokku o to leydi France paɗen gartaten koye oɗo hen Congolais mo duuɓi 43 jooɓinoɗo fittandu Sénégal najo biyetenoɗo Abdoulaye Dienne mo duuɓi 35 gondunoɗo e sehili muɗum biyeteɗo Ali Hamma to 18e arrondissement mo Paris ko ɗon ɓe gonnoɓe jewto oɗon gorkajo biyeteɗo Makki Dia taw ganduɗa ko kongonajo joguinoɗo rewandu muɗum ari ha ɓattiɓe noon ɓe goni haaldude onon fayi to auto mum udditi yaltini toon comme jambere ni ari lappimo kanko Abdoulaye o ɗiɗi wasoy fittan to hôpital wonno ko 14 août 2021 ñawre makko yani hanki omo lelo duuɓi nogas e joyi e kaso musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehili moon Sar Abdullahi Saar ketti malayki jaam yo jaam Allah hiran en ñalawma janggo ma ketto musidɗo moon a waali amba so tawi ala ko fali